Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alarba hawra e balɗe 19 e lewru jukko hitande ujunaje 2026 ɓindo mon jaydeji arti gam yurnanade on ko ɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e nde ɗo ñalande. Cow e duko rewgo hakkude wonɓe e landaji politique e nder Sénégal de go gasani tawo e si noon go miijaki gas wona hande wona janggo wona ɓawo janggo saabu noon jayde Walf Quotidien wi ko utilisation des fonds politiques volés de bois vert contre Sonko hina wayno kala ko Sonko yekkitno konngol toon to haalirde e hayango Walfadjri de kam tigi yeddama kongi ɗiɗi yekkitno toon saabu omo gaɗaɗa ka woni Mimi Touré de yeddi ha laaɓi tos kala ko Sonko layno e on ɗon jamano ha taki jayde windi ko Mimi Touré le président de l'Assemblée nationale a un budget de 600 millions non explicable hina wayno kam on mo gaɗaɗa ka woni Mimi Touré taw homo jilla e lande kiray wi ko hoorejo suudu sarɗiji dey homo jogui hande gafakka mo ganduɗa de ko woni ko hen e koppareje hina tolni e temedde 6 million aji taw noon hay goto mo layanta hono warrata ɗi hono ñamrata ɗi e si hono yeyrata ɗi noon tigui Mimi Touré wi e nder jayde Walf Quotidien ɓen ɓe ganduɗa kamen goni tigui e lande politique biyeteɗo PDS kamen ne ɓe jeddi tigui kala ko yowati e décret omo ganduɗa de ko hitande ujunaje 2 nden tigui on ɗon décret yaltina e si noon taw noon homo yowati e ko Sonko layno ko taw noon ɗum rewani lawol e wiide jayde Walf Quotidien ha joni jayde Source A arti hen ko yaaji saabu winde ko proposition de loi relative à la déclaration de patrimoine et aux fonds spéciaux récente sortie du président de l'Assemblée nationale contre sa personne Mimi Touré ébouillante pro hina wayno tigui de e koppareje ɗe ganduɗa de eɗe mbiye fonds spéciaux e sinon ko yowati e hollirde dañal e jogogal e faggude ɓe ganduɗa kamen goni président de la république président de l'Assemblée nationale et premier ministre de Mimi Touré arti hen ko yaaji ha addi hen kongiɗi ganduɗa de ɗi jeddi tigui kala ko Ousmane Sonko layno e nder jayde Walfadjri jayde windi ko le fonds Jam paix pour la Casamance que j'ai eu à gérer obéit à des règles fixées par des décrets ina wayno tigui Mimi Touré wi ko koppareje ɗe ganduɗa de heɗe potno naɓe toon to Casamance ngam jam arta toon de omo gaɗaɗa ka woni Ousmane Sonko de ƴettiɗen ɗon koppareje naɓi ɗiɗo goɗɗum saabu sohluno hen sorte werlaji de woni keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal non tigui jayde windir ɗum acheter des véhicules pour la primature et réfectionner le building administratif avec ce fonds n'est ni plus ni moins un détournement d'objectif un acte de pure malgouvernance wadde wayno ko ɗen ɗon koppareje de to Sonko nahniɗe wona ɗum taknoɗe immo e wiide jayde Source A jayde Vox Populi ne heedani hen caggal e on ɗon kabaru jowatiɗo e koppareje biyeteɗo fonds spéciaux et sur déclaration de patrimoine sabo jayde windi ko pluie de démenti sur Sonko Mimi l'ex d'âge de la primature et le PDS lui tombe dessus hina wayno tigui kamen fof de ɓe jeddi ha laaɓi tos kala ko Sonko yekkitno wino ko ina yowati e ɗen ɗon koppareje e si noon e déclaration patrimoine woni hollirde jogogal e si faggudu e kisal ɓe ganduɗa kamen tigui goni hilifaɓe lesdi Sénégal Mimi Touré yeddi Sonko omo ganduɗa kam woni d'âge ne taw kam wonɗo toon to primature de kam ne yeddi e si noon ɓe ganduɗa kamen jilla e lande politique biyeteɗo PDS kamen ne ɓe jeddi ha laaɓi tos kamen fof de kala ko Sonko yekkitno abbine e ɗen ɗon koppareje e laɓɓinde hoore mum ɓe mbi ɗum wona gonga hande ɗum wona gonga janggo e wiide jayde Vox Populi non tigui jayde La Tribune gonɗiniri ɗum saabu winde ko fonds spéciaux affaire des 3 milliards l'ex d'âge de la primature dément Sonko hina wayno omo ganduɗa kam joguino tigui ko wiyete ko d'âge tawa ko koppareje e kaɓirɗe e ko wayi noon toon to galle keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal woni primature de kam yeddi Sonko tigui yowati e koppareje tolnotoɗe e milliard uji 3 e koppareje men de kam wi feera jogo ɗen ɗon koppareje isi feera andu hono ɗen ɗon koppareje ñamreteno e si noon ɗe jogorteno ha taki jayde windi ko en tant que d'âge je n'ai jamais géré de fonds spéciaux omo gaɗaɗa ka woni Makodou Sène e wiide jayde La Tribune kam ne yeddi omo gaɗaɗa ka woni Ousmane Sonko gonɗoɗo hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal saabu jayde windi ko Makodou Sène a également démenti avoir été directement interpellé par le premier ministre Ousmane Sonko au sujet de ces fonds
e wide jayde la tribune jayde le parlement kam de wi ko laamu Sénégal de hina wayno hande kam ɗo ngo tolni ko ɗano tongu ɗum noon hina wayno Sénégal dal hombo ɗani hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha jaggi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi non tigui jayde le parlement windiri ɗum Sénégal 2024-2029 le mandat de l'inaction hina wayno de hande ɓe ngalaɗa kamen jogui laamu lesdi Sénégal de hay dara koɓe mbaɗi hina wayno ɓe ɗani ɓe ɗannini lesdi Sénégal ha taki jayde windi ko un legs plus lourd que prévu hina wayno tigui kala ko ɓe tawi ɗo de ɓe jawtinani ɗum yeeso isi ɗo wotere ɓe darni ɗum si ɓe gabbitaki hen caggal jayde ɓesdi hen ce qui a été engagé woni koɓe mbino ko e aadi o mbo ɓe ganduɗa ɓe tonguinomo gam wadde ɗum hadde ɓe garata e hoore lesdi Sénégal de ɗum foof hay dara ko waɗa hen ha joni hina wayno tigui tigui jayde ɓesdi hen ko ce qui reste en suspense hina wayno ko heewi ko ganduɗa de hina yowa e dow kaggu hay goto hoynotako hay goto jippinta ɗum ne laamu ngu hay dara ko waɗi hen une rupture au sommet de l'état laamu ngu de kala ko ɓe mbiruno aadi gam waklidde no laamu yahnirte de jayde le parlement wi ko ɗumne de ha joni hay dara ko waɗa hen ce que disent les faits à mi mandat hina wayno tigui tigui jayde wi si ƴewama ƴewtidama hakkude de laamu Diomaye Faye jooɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ha ɗo tolniɗen de hay dara ko tina ko waɗa ko hesɗi ko ganduɗa de hina abbina lesdi Sénégal yeeso e wiide jayde le parlement ko yowoti e golle e liggade e dawol de hina wayno jayde le soleil wi ko toon to suudu sarɗiji de woni assemblée nationale kala ko naɓano toon yo ƴeewe ƴewtide e si noon ɗum fewne hina wayno de kam ɓe ganduɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de ɓe boppi ɗum yawti wadde wayno ko woodi ko wahli hen ko heewi woni dosɗe ɗe ganduɗa de heɗe jowoti e liggey dawol e si noon e golle e nder Sénégal ha tagui jayde le soleil windi ko travail et sécurité sociale les codes passe hina wayno de toon to suudu sarɗiji ɓe ganduɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de kamen de ɓe jaaɓi kala ko o mo ganduɗa ka woni joguiɗo jagorgal jowotigal e dawol e liggey e nder Sénégal woni ministère de la fonction publique non tigui jayde windiri ɗum les codes du travail et de la sécurité sociale ont finalement été adoptés hier en plénière par une large majorité des députés ina wayno de ɓen ɓe ganduɗa kamen goni fiiliɓe leppi suudu sarɗiji de ɓurɓe ɓe hen heew ɓe jaaɓi tigui tigui kala ko o mo ganduɗa ka woni Mamadou Lamine Dianté joguiɗo hande ministère du travail et de la fonction publique de adduno toon wadde wayino ko ɗum kam ɗum jaɓama yowati e dosɗe ɗe ganduɗa de heɗe jowoti e tigui tigui e liggade e si noon e dawol e nder Sénégal tawa noon tigui ina wiye code du travail e si noon sécurité sociale e goɗɗum ko yowati e on ɗon alhaali e wiide jayde le soleil jayde la libération artiko e bat boneji ɓe ganduɗa heɓe tigui jilla e alhaali ko wiyete ko débati gorati e si noon gorkati débati e si débat gora ina wayno de jayde libération windi ko association de malfaiteurs acte contre nature transmission volontaire du VIH sida de nouveaux réseaux neutralisés ina wayno de landaji ɗiɗi mawɗi ɓe ganduɗa de heɓe mbaɗatno ɗum ko boni ko ganduɗa ina woni alhaali gorkati débati en gora débat en e si noon rabtude yimɓe rafi mo ganduɗa de hombo wiye sida e tigui ko warata innama aade de landaji ɗin ɗon ɗiɗi de ɗi jaggama dadiɓe noon jaggi ɗumen e wiide jayde la libération jayne de ɓesdi hen ina wayno tigui de o mo ganduɗa kam woni Ousmane Fofana tawa duuɓi mum hiɗi tolni e capanɗe nayyi e jeenayyi toon to Rufisque de caggal de kalmi toon to sûreté urbaine sukaɓe nayo ɓe ganduɗa de heɓe ɗum cokno e nder galle e si noon heɓe loppita koppareje mum heɓe leloda e mum kamen de tigui ɓe naggama wayno ko noon de ɓe ƴeewa ɓe ƴewtinda e gaɗaji mumen de danaka hiɗi ceekino saabu ɗum hollirta tigui heɓe lelodatno e nder mumen e wiide jayde la libération en gasnirat coftal ɓalli saabu jayde record windi ko nommé sélectionneur du Sénégal Patrick Vieira revient parmi les siens hina wayno tigui de omo ganduɗa kam woni Patrick Vieira nunɗi hande kam tigui woni eltowo kippu gendiji Sénégal kam noon hina wayno artu e nder koreji mum saabu on ɗon de tigui Patrick Vieira hombo jogui koreji e jitnaɓe ɗo e nder Sénégal e wiide jayde record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o